batti waɗi koko wawi. Agence immobilier Thiabebi ina jokki hollirde tereji ɗi yeyata ɗi fof e hol nokkuji tawete. Ko ɗum waɗi le 22 mars 2020 fuɗɗora ko Bayah tawa ko e lotissement Haruna Moussa Kane newaniɗo on jaha ngara mo alda e lor. Konngol Ceerno Bokar Kane, directeur général Agence immobilier Thiabebi, huccini e rendo men. Hande komin garnoɓe hollurde situji ɗi ganduɗa min dañi e zone de Niay. Ne min garta joni min birti route nationale 10 sortie numéro 10 mo ganduɗa ummi ko Tengej ari ha Bayah. Ne min rewi e lawol ngol ɗon min holli yimɓeɓe lawol mo ganduɗa ummi Bayah route nationale numéro 8 yehi ha Thiès, yehi ha Tivaouane, yehi ha nder wuro ngo, nder région uji goɗɗi ɗi. Donc pour haalande yimɓeɓe route uji ɗi ganduɗa yaltiga sarandara route uji koko waɗi relié directement e autoroute mo ganduɗa o ko autoroute nationale o. Kadi autoroute o ɗon kadi manaw yimɓeɓe ha e autoroute à péage uji ɗi. Kadi min holliri e lawol ngol ne min garta nde tali mo ganduɗa foti ummude Tivaouane Peulh yaha ha Ndar tali oɗon parani tawa kono so pari arde ga neɗɗo watta ɗum minitaji 30. On ji zone o ko zone Carrefour, ko zone mo ganduɗa taliji na yalti yehi ha e autoroute uji ɗi, taliji ɗi na yalti yehi ha e route nationale uji ɗi. Kadi ko ville Carrefour mo ganduɗa neɗɗo na wawi yartirde yaha Kayar, neɗɗo na wawi yartirde toon yaha Ndar, neɗɗo na wawi yartirde toon yaha Thiès, neɗɗo na wawi yartirde toon yaha Dakar. Donc ko Carrefour mo ganduɗa yimɓeɓe nan garaga, yimɓeɓe nan hoɗaga. Kadi programme Thiabebi ko programme mo ganduɗa ko wallude bandiraɓe yoɓe dañ galleji e piriji ɗi ganduɗa ko piriji hoyfuɗi. Kadi ko programme mo ganduɗa Thiabebi ar ko wallude famille uji ɗi moni fof yo dañ galle e kala no doole mum poti. Ɗum waɗi min gari ga Bayah hande hollirde yimɓeɓe terrain uji ɗi ganduɗa min dañi ga ɗi. Kadi Allah hoddiri que zone oɗo fof ko minen waɗata lotissement uji ɗi. Kadi lotissement uji ɗi mamin toppito kayitaji ɗi ganduɗa neɗɗo o à la fin ko bayi o dañata. Mamin wat feere o daña délibération mum nanne, so délibération o natnama neɗɗo o daña bayi. Ɗum ala ko ɓuri ɗum sirde. Ɗum ɗon min garno hollirde bandiraɓe ɓe jiya potentiel et richesse mo ganduɗa o nani e oɗo zone. Waddani Dakar, waddani Thiès, waddani Kayar, waddani Mboro, waddani zone uji ɗi ganduɗa ɗi nan ga te yimɓeɓe nan hoodi toon. So sa daari ga wuro ngo neni koye caggal wuro ngo min goni, wuro ngo neni na dañi courant, na dañi ndiyam. Kadi on ji site o koye dow lawol woni par ce que ko site mo ganduɗa ko site commercial wonay to janggo. Te son ji kadi ga fof na dañi entreprise uji ɗi ganduɗa gummima ha Dakar gari ha ga pour wadde ga liggeyoji. Donc on ga na dañi importance kala dañɗo ɗo galle janggo e janggo limsitta. Prix ji ɗi ko 1.500.000. min jogi ɗo terrain uji 180 mètres carrés e terrain uji 150 mètres carrés. ɗum ɗon ko pour tan arde wallude sénégalais uji ɗi ɓe dañi ɗo galleji ɗi ganduɗa ko bayi wonata. Donc ɗum ɗon min garno hollirde. Donc min hollir site uji ɗi ko lotissement Haruna Moussa Kane min guindiri ɗiɗo lotissement uji ɗi wondi Bayah, e min jogi kadi lotissement uji Diamniadio ɗin fof ko lotissement Haruna Moussa Kane. Donc yimɓeɓe mbaɗa profito dañi hen galleji kadi serata. Kala mo wawa yobde kas min balluma yoɓa ɗum e lebbi 12. ɗum woni noon programme momin gadduno ga o. On jaram. Ko woɗɗani on lotissement tawa ko lawol tan ɓili hakkunde mun e lotissement goɗɗo o ina wiye Haruna Moussa Kane. Ha joni koye Bayah wona ɓuron famde kuccam Agence immobilier Thiabebi komo kala heɓa galle tawa ko e neware sawtowol Ceerno Bokar Kane, directeur général Agence immobilier Thiabebi. Donc min jehino joni e terrain uji 150 mètres carrés o woni e dow tali o.
joni min gari e terrain nguji di ganda ko 180 mètres carrés kanyum foti même prix donc sarandara joni yimbe be haali ga do e Pikine e dawde ummude neddo ummotoro ga dawa Pikine neddo ummotoro Pikine dawa e neddo ummotoro ga dawa Dakar ko gotum parce que joni Thierno Mansour haalni dum nden so ari ga weekend so ummima 6h du matin kanko adato yettoyade e bureau mu ko ummibe Pikine donc pour halande transport o no weebi ga wuro ngo fof Ibrahima haali dum joni ko fof ko transporteur uji woni do kambe ko taxi ji be jogi kambe ngadato dawde tous les jours be ganda be kambe dawata Dakar kadi zone do ko presque transporteur uji tan goni do parce que ko jaga nyaay transport jaga nyaay buri do hewde hande sa ummima ga ara yaha to ganduda woni Rufisque Tengej a passata ko buri capannay sa ummi maga ara kilometre 50 a passa ko buri capantati sa ummi maga ara ya der Dakar a passa ko buri capande jeegom donc hollude yimbe be gana badi badogol hodde ga e hodde Pikine c'est la même chose donc dum don min jinno beydude e ko ganduda ko min batta ga présentation donc pour wiide bandirabe yobe tinno kambe fo be dañi do galleji le 22 mars 2020 njillu o ina jokki joni ko e notoguy jama lottisme Serigne Babacar Sy tawete joni ma hoorejo agence immobilier Thiabebi Thierno Bokar Kane ma ɓur haalande on o nokku hol ɓure gonɗe e mum joni min gari e lotissement Serigne Babacar Sy wondo ga e notoguy jama lotissement o ɗo onon yeni dum hoore mon koy dow tali o woni nane mi haali dum de min gummoto Dakar nde koy corniche o min dewi corniche mo min dewi o on rewata caggal ga sana yaha Saint-Louis tali o don Paris Saint-Louis ha Lompoul Paris heddi ko Lompoul Tivaouane Peulh donc Lompoul Tivaouane Peulh so Paris donc pour arde noto guy jama donc c'est 30 minutes 35 minutes donc koy route nationale numéro 8 min goni tali mo jeton do o ndi terre mujri e tali o wondonirani donc c'est 10 mètres 20 mètres wondonirani donc cette zone est une zone commerciale kala dañ noga galle mum no wawi wadde dum boutique no wawi wadde dum centre etc ko zone commerciale donc tinno don naton hen toujours le programme de Thiabebi toujours comme no min haaliri tan ko bayi min tottirta ko bayuji min tottirta min warma dépôt ha délibération ma yalta so délibération yalti min nanno dum bayi dino terrain ko terrain 180 mètres carrés donc on ñi noto yimbe be ko 2 millions be jeeta terrain muji di Thiabebi ari na yaltina bayi na wiya 800 000 yeerta terrain muji di donc tinno don nato ne programme o gila gasani donc min haali dum noto ga kambe tottata ligimuji Sénégal fof ko ligimuji di ko ga remate yimbe be commerçant uji di ga garata sodo ligum nowa Dakar be nowa marché Thiaroye be nowa Thiès be nowa Ndar be nowa Louga be nowa région uji di ganda nan ga e Sénégal ko zone d'avenir to min dari do on yet brise mayango waddani mayango ko à peu près 25 km et gars c'est pas loin tino don natane programme o do Allah wadi min dañino ga noto lotissement kono lotissement o daraki Allah wadi yimbe be sodi fof tinno don onon ne dido naton hen parce que ko programme social programme habitat social min ngari tan ko waldude yimbe be yebde galleji ga noto e bayak on ñi joni ko min demin gumi bayak ko noto min ngari on a même pas fait 20 minutes de route wadani sa umi maga route nationale numéro 8 odo sa yi même pas 15 minutes nata Thiès nata autoroute à péage no ma ha Dakar wala ndewaga yaha bayak no ma Bambilor ndewa Bambilor jettoya autoroute péage hota donc hande ala to wodi kadi hande Allah wadi état
waɗi programme uji infrastructure uji taliji fewnama ga kala to neɗɗo yiɗi yaade e 30 minutes 35 minutes yettoyo toon donc on programme min gadduno hollude mon ga e noto Guy Jama ɗiɗa ɗo henno ko 800 000 eyyi ko programme habitat social andi programme habitat social hande caaɓi bi aduna fof andi prix ji makko ko prix cadeau ko pour aider les familles à avoir un toit ɗum waɗi toujours état o e hoore mum laamu ngu e hoore mum kamɓe hoore maɓɓe ɓe gandi caaɓi bi ko prix social watta ko prix ji beebɗi waɗanta sénégalais uji ɗi e terrain uji ɗi ganduɗa ko ɗum min tottirta ga ɗum waɗi toujours ko prix social toujours ko prix social to yimɓe ɓe jeeyata 2 millions caaɓi ara yeeya toon 800 000 to yimɓe ɓe jeeyata 2 millions 500 000 caaɓi ara waɗa 1 million 500 donc caaɓi on politique o wandira donc koye on politique min continta pour wallude famille uji ɗi yimɓe ɓe daña galleji pour wallude famille uji ɗi ɓe mbawa moftude kalisuji mabɓe e terrain uji caaɓi égalité pour tous so neɗɗo tottiri 50% makko e prix o mamin jagganmo ɗo terrain o yoɓa ko heddi ko prix cash o mamin mbimo natin ko soma 50% terrain o wonata ko 400 000 ko heddi ko o yoɓira ɗum woto yalta ɗum hitande donc tali oɗo fof route national o fof minen taƴata ɗum so weli Allah min totta ɗum sénégalais uji ɗi yimɓe mbawa dañde koddirde nokku ɗiɗaɓo noto Guy Jama ko woɗɗani lotissement Serigne Babacar Sy fodde wonde 100 mètres hakkunde mun e lotissement Serigne Alpha Thiombane ma Ceerno Bokar Kane directeur général agence immobilier Thiabe bi saktana on ɓure ɗe fof bandiraɓe toujours koye lotissement uji wondi ga e noto ɗi min gari o woni 3e site o one on jii tali boɗejo mo jiyaton ɗo o yeehi ha Tivaouane to ɓe mofti Serigne Babacar Sy donc tali oɗo woɗɗani Tivaouane kadi yimɓeɓe haali ɗum joni ga auteur mum e auteur lampe wondo Dakar o e Ngor ko gotum ko même auteur ga sara ndara ɓuuri towde e Sénégal no lampe Ngor o towiri ni gane on niveau towiri par ce que wonton darata e dow tali o ko heewi ay en ɗum Dakar so tawi noon ko jamma kadi ko heewi ko woni nder Dakar sa darima ga ay ɗum kadi Habib Thiombane en haali ɗum e Mame Mbaye to Thiombane ɓe ganduɗa kamɓe woni jatigeyoji min e guureji ɗiɗo ɓe mbino mamiraɗo mabɓe wiyeteɗo Serigne Alpha Thiombane e lotissement uji ɗi won hen ɗi ganduɗa koye inde makko min mbaɗi lotissement Alpha Thiombane Serigne Alpha Thiombane kanko wino oɗon dogo oɗon jaaha Dakar kono boyojuji Dakar naaɓe ma dokto arta ga donc ɗum woni hande ko ganduɗa ko woni e leydi ndiɗo yimɓeɓe fof ne yiiɗi dañde ga galleji par ce que prix ji ɗi no weebi kadi kayito no moƴƴi ko kayit bayi woɗɗani Maayo woɗɗani Thiès woɗɗani Dakar woɗɗani Saint-Louis woɗɗani Tivaouane woɗɗani Mboro woɗɗani Bayak donc ko ɗum kadi min yiɗno ɓeydude pour wiide yimɓeɓe yoɓe tinno ɓe naata e programme o gila gasani par ce que programme premier o nemin fewni ɗum tan daraki yimɓeɓe sood ɗum bandiraɓe Haalpulaar ɓe soodi hen bandiraɓe Seeriraɓe soodi hen Julfuɓe soodi Joolawuji soodi donc ko ɗum ɗon tan min jiɗno ɓeydude caggal ɗum ko ɓiɗɗo nokku o rokkata on ko laaɓi cer e fayida ɗon diggante Kees badnotogi 23 km diggante Kees fi ba Bayax 23 km diggante Bayax ba Kees 23 km moom mooy Tivaouane kii 23 km Mboro noto 23 km Tivaouane noto gi 23 km est-ce que loolu à l'époque Senghor moo ko defoon pour boole séeréer si ak wolof yi ndaxte séeréer si rek ñoo fi nekkoon mu ñëw xaaj séeréer si ñaar xaaj wolof si ñaar mu boole ñi ñu doon benn commune mu boole ñi mu doon benn commune ko wona on ko won woɓɓe adduɓe seedantagal munen e ɗeɗo boowe
min mbaɗa mon présenté oɗo nokku ha gandon holno sifori e ko anni waɗe ɗo gam Sénégal naaɓe honno wiiri ni tan ɗo henna ko nokkuji lebu kamɓe jeeyi ɗum koye bayak jeeya jeeyɓe ɗum koye ngoye wuuro jeeya wuuro wiyetego gollom hay ɗo jeeyɓe ɗum ɓe ko toon jeeya ha caggal ga foof ko nokkuji ndema ɓe ngala caɗele noon to banggue duho walla jeeygu leydi kala moɓe noddi ɓe mbi ɗum hamin jeeyma kamɓe jeeyi leydi ndi haade mum yeydema noon on jaaɗa ha chef de village waɗatma hen cachet hollira ko o jeydi leydi ɗo foof ko nokku ndema e ngo wuuro jeeyi ɗum mo kala e mabɓe so tawi a yiiɗi goɗɗum tan a noddat kam mbiya Ibrahima sa yi jiɗɗoto mbaɗo guesa yeyanam concernant gummotoɗo Pikine ene dawa Dakar neɗɗo gummotoɗo ɗo ene dawa aɗa yettoyade gon Dakar o sa nani ɗum ɓurnata hakkille ma mais sa yiiɗi famde ko hande infrastructure uji baɗaɗi ɗi ummade ɗo hande yaaha Dakar walla ummade ɗo yaaha Diamniadio ko ganduɗa c'est une nouvelle ville ɓuuri ɓattade e ummade Dakar Pikine yaaha Dakar agence immobilier Thiaby bi koye dans le cadre social yidde neɗɗo foof yo dañ hoɗande debbo o gorko o jeeyowo o ala foof mo kusmo waɗa ken participé ɗo woni notoguy jama eɗen goni Sara Dado Alpha kër mam Alpha Thiombane mboɗo sikki mo wi Serigne Babacar a haali Alpha Thiombane saabu kamɓe ɗiɗo sa daari photoji mabɓe alay saago payodira ɗiɗo terrain ji heccanki mi haalni DG mbimomi ɗiɗo lotissement ji ɗi jeeyata 800 000 hay sinno ko 1 million jeeyɗa hoɗɓe ɗo ɓe kañum e jeeyata mi wodiri ɗum Allah wonɓe ganduɗa nene mbaɗi moluji mumen e nder galleji ɓesgu ene jiiɗi yaltude kono 800 000 aɗa yeeya ɗum e bayi ɗum ko dokkal mi haalnima ha nanda ɗo ha tali sa taƴan aɗa yeeya timmitta ɗo kala ko jeeyɗa ɗum ene jeeri dar Alpha Thiombane neni sara men sukaɓe ngala ɗo koɗi ɗiɗo guese foof feccere nde koko yeeya jomum en jeeyi wadde mi wi kala ko mbawɗa sodde hen yewno taƴirɗa ɗum e lottisé saabu ko prix social mbatta 800 000 mboɗo sikki ɗum ko gonga e gonga ko ballal vraiment ko ballal an andi noon ko mbaɗirta ɗum yo Allah ɓeyde yo Allah walle e inde Allah e nelaɗo muɗum ko suuɗe ko feeñi to weki ɗo to nder ɗen e mamel foti aduna ɓooyata ha waɗa inondation ha ɗo leppa gona ɗo jiima e Dakaru a heeɓi ko ɓuuri ɗo sa yahanno ha Kaolack gonta tan koye tellade descente o kono a ngabbitta sa immima Thiès aɗa ara gonta koye ngabbidde ha jettoɗa ɗo ɗo noon mi wiya ni joom salaire ujunnaje sappo hay salaire ujunnaje jeegom gardien ji ɗi bindanuji ɗi foof ene mbawi dañde ɗo ene mbaɗa hen hay yeeyeɓe taaɓe foof vraiment ɗo kam ko ballal ujunnaje sappo jomto ɗum kala lewru sa yiiɗi hebde terrain heɓat ɗum ɗo e kayitaji laaɓɗi rewɓe ɗo fof ne keewi kamɓe kala ɓe keeɓi kayitaji mabɓe alay saago jettoɗoni ɗum kaalen ɗum ɗum ɗo komin mbaɗata ala encens mbaɗowo ɗum ɗo e nder leydi ndi ala wadde ɗum en gimminan dande men dow he pour moƴƴade haɗanga ni o momare muɗum soni ko kuba France Mauritanie Dakar Thiès dono su andamu ketanke sasa nda terunya kuni Thiaby immobilier tuti Dakar à Pikine ayo ku xana te ne terunya gagana ayo teruni wi gagana ti prix siré jonko siré ayo ibe suga terun mundu na lawani Thiaby bi ye sasa kun ay oy keni morolan kilenyay ki noto guy jama bangete ay kata Thiès ke gudon ke kina 100 mètres ay kata Thiès bangé gudon tana way rek kunu kata Tivaouane 23 km andamu ketanke ibe suga terun mundu na lawani Allah wayri ni Thiaby agence Thiaby bi xana dino ngoni inshallah mi gada hinun tabar xadanga ni mo siri xana xobo ani xada tampini xana xawa tugona ti xaso xagala way tugona xa tuga xana su atu tuga xadi asumbana soko haaldude Allah agence immobilier Thiaby bi ari ko wallude ɓiɓɓe leydi Sénégal tawa ko tereji beebɗi tawa hay gooto dañata caɗele kayitaji fof ina rewi laawol kala jiɗɗo jokkodirde agence immobilier Thiaby bi mbaɗata ko 33 834 81 81 walla 33
832 15 63 Assance Immobilier caabe bi yo hoɗande malande sakoromon jam.